Bandirabe Moussibé, association des amis de la médecine traditionnelle du Sénégal et garde-gol Dr Seydou Sow, praticien Adani Mon Safara Wonande Yogay Rafiji Dingora Tono. Dr Seydou Sow ko jogiido karallagal gandudo ko wadata ko o mo safra rafiji badina impuissance wala mbiyan rafi ngoragu o mo safra diabète ndoham siti hémorroïde clopathie arthrose ballonnement hani kadi tawi ka jogiido cadele estomac dok ƴeewoya Dr Seydou Sow. O jogi ko produit ji di ganduda certification o hebi dum ko tonto bo wali Sénégal. Dr Seydou Sow ina jogi cabinet médical ko produit ji o wadi to ngam kay mbawon hebde safara o mo jogi cabinet médical do e Dakar la morgongo tonto Pikine Technopole so tawi ko tonto Mauritanie cabinet médical mako woni ko Nouakchott la morgongo Tafral Zeyn Carrefour Emirade to marché Ba Aziz kono kadi o mo heblo ngam uddide cabinet ji goddi e nokkuji certudi dum non fof bandiraɓe ko ngam tan addande mon safara e rafiji moɗon. Dr Seydou Sow ina hebo so tawi ko do nder leydi Sénégal noddotami ko au 77 882 51 25 tawi ko to Mauritanie batta ko 00222 32 18 23 44 so tawi ko tonto leydi France noddotami ko 0033 744 17 17 70. Dr Seydou Sow non haɗan ɗon bandiraɓe omo udditani mon chaîne YouTube biyeteɗo médecine traditionnelle TV ndogi mbaɗa yon abonné so jiiɗi hebde safaruji en ligne. Dr Seydou Sow ko solution addani mon wonande rafiji mon. Temi aljanna woni koy koyde ma il faut mi doga hami wa hebtade dum so wadande mi wara hebde aljanna wonko jijjimmi seeɗa no gertugal ngal or sor nguride sor jarlal taw kerowal taw ɓoccode nena nder mum ɗen ɓoccode kadi sada defa ngal oto woppu toon ɓoccode ɗe woppu toon ndofa ɗum poɓare jinjeere min mbiɗa ko jiɗɗa an ka yitta becce ɗe e buhe ɗe mbaɗa hen ko haaɗi joni noon ɓoccode ɗe so woni nder ɗum saɗa sirta ɗo aɗa itta ɓuccingel aɗa wadda hen ko heewi keɓata joni noon beltima ko mbiɗa ko ɗum kam kala ko jiɗɗa yo won jam ceerno Mamadou mi wima an yittan
min kala ko weltintuma teñe ɓernde mata min weltina kam min mbeɗen hen ayuɗo haalis mi wi no mbeɗa sooda hen teera hen walla mi sooda hen goɗɗum kono mi hayti min tawi tan adan ɗo kala ko jiɗɗa haalanam mi ala dawol so wona dawol ma teere oto sood oto bonnu haalis ma pour coodiya ɗo teere ɗiɗo galleji mon ɗi ko nafa ɗum ladde ndeno bamma joni ma ceerno mamoud annene oto wal bam joni kulli nafsin zaikatul mawt hay goto ardani ɗo wurde ha bada te bamma ɗum sawru jimuno tuggo ɗo ndu ete sa yi nangue a yi subaka a ɓeydima ɓaɗade wamulde ma bamma woddani de eyi ceerno mamoud mi wima no min bam ko sehilam mbiɗa yiɗi bam wonɗo ha ɓooya so bamma woni sehilma ndi nelaɗo maayi kono nelaɗo yeehi bonnani e aduna e haydara bamma joni oɗo kanko ngol ɗo ɓoggol ko wawi waɗande haybat o dawantama ñaama o hirdantako waɗanda haydara ko an o ittata seeɗa ma aɗa rokkam seeɗa ma o martema mbeɗa yiɗi tan so fini kala nde pinmi han guiram ɓe pawa ma mbimi bonam ɗum bamma leydi mbinɗa aɗa sooda mofto halis ma ala min kay ɗum fanka mi fawi ɗum kono jinmi tan ko ane bam fof kedde ɗum ɗo nguuron bamma de so yeehi ala ko nat ay ceerno min bam ko sehilam annene eyyi d' accord bamma ko sehil ma bamma ko sehil ma holmo wona sehil bamma minen babiraɓe men jeeyi ko dayi baba men kono woppa bamma tinnoɗa oto sunoyi ɗum bam so woni ɗo na woni ɗo ne galle welat tan bamma saaha fo duruno tanum cikkoyo noga la ilaha illallah laamu addu ko nangue hoore sa jaggande rufan hoya so rufema ko beelama tan ranmi noon narani goɗɗo kosam ka so rufe pulla ala ko bonnata ay wallahi ko narani ta yehi meeɗi ceyi an meeɗa wadde ko metti ɗum noon ɗam ɗo kosam ɗum ɗo woni lemƴindu ɗum wiyete ko lemƴindu o pop pop a bonni am ko heewi barke rasulullahi la ilaha illallah yim ceerene ɗoygol pinene weltare ceerene ɗoygol pinene weltare giɗoy giɗo no kuccodiri giɗoy giɗo ɓe kaldi giɗoy giɗo darondiri bisimillah o lemƴindu wawi bonni ɗo ko heewi ɗam kosam ɗo sa yi ko mbanmi hen ko hande tawi ko ɗiɗi keɓan noon hande ko nayyi keɓan ɓanni joyi dayar so dugdu ala dartorde ala yo gasno ay kaso o waɗi ɗo e nayi dal aɗa sikki yara ala ala arrête oto bonnani nen ayi a bonni ɗum ɗo waɗi jalbi jalbeyi o ko mbaɗɗa sa an non wel ha diwsi mbino mono harma darti non non oɗo kas a waɗani han jaf ɗum ko jaram kangal non non a yarat aɗa beyta ɗum ɗo ko ma jara aɗa beyta non ko jogornomi hebba ka bonni koko he ay no jardiɗani no yardino ko noon da ardata doole jam gonɗa e wadde wel ɓeydu heɗe kam mi haalanma no goɓe tati deggodirɗe kadi mi fofto seeɗa ko poftoɗa e ɗum ɗo an mbaɗa ka jogoro ɗum de an ko mbaɗantumami ko reno ko pour ha daña force di jaggu ɗo maaro ko ɓendi walla suwa nana defe jaggu yewtal ngal paayal ɓingal haram nenam jogi fof o ñaama cikka noon somi yeehi galle o Dakar mam ndewɗo nde min goppindir kono elle hannde ɓuri jakkindirde kamɓe ɗiɗi te ala ko rewri nenam so wona intérêt
o ko poɗɗum tan hirsude ndowam ha e nder ladde tan mi wara mo mi asa luggit tan mi ubba mo ɗum ɗon tan wawa sernude ƴeew seeɗa totti mo nenam geɗanma gelle jeeyimɗi o won ñaam ɗum te yayam wuttani en ni hakkille mum baba liggi aduna mum fof sabam ɓesgu mum ngal payal ummo laakar ara cukuru ñaamde ɗum ha gas moppirta ɗum ni kala ko jari mam wat waaw we anga fi kam Ceerno Mahmoud ay ha mbar Moussa wi kay la ilaha ko bira ya yar ko sama wona rawa ngat fedenam kay jena ɗum ɗo neɗɗo anda hen ko to haadas mbaɗɗa santi fof lelo me ari ardi lelo la ilaha illallah mi yi kodel ñalaw akay decca ha weeli kam ide ñin hamela machallah weddi ko ha jam inchallah wona wadde wona liggade dole gaddu ko ñalaw kono non ma ñama ngayna oto yejjid noon ki oto fawanam hoorade nde hakkunde o ha joni noon neɗɗo heɓa nde ladde sande wiyen nde rewa e rewɓe en cidira banggue ñamminta jarnata one ñamminana yarna mi rewata mi waɗa fawi kecce Né? Yele nden ha joni ɗo gonɗa e ngenaki Samba afi yasti Samba tawno nangue somo woni hen mbeɗa seɓor ɓandam ndu jaaɗanno nde ɓuuɓa cuuɗi ɗi ne ɓuuɓi ɗum waɗa tan mi werade ɗo e nangue kono so ɓooyi keptoya nder e so Allah jaɓi mami hepto e nder nen a jaaƴi mawɗum tawde noon a saɓori en jetti hen Allah no feewi non noon tawde a saɓori no feewi mi yaha mi ɗanno tawde ko ɗum ɗon hanno kam yaade ɗannungal ngal a yiɗi ɗum wadde ko ɓooyi ko rafamo tan tardinoma mi duwanimama ha yeeso Allah yo Allah waɗema barke kala ɗo paaɗa yo Allah timmin waɗayma barke wanma e ndenka mum tehede ma Allah reen par ce que aɗa ɓumni ɓerdam no feewi Samba yo Allah waɗema barke i ganduma dañ koɗa daɗiɗo giƴi hen so Allah jaaɓi tawi tan duwa wontani kudde wallahi ma barken Samba yo Allah waɗema barke amin Allah inchallah waɗema barke tawde kadi a jaɓtini ham comme no jaɓanirɗami ni yo nden ko Allah won caggal am ga tan amin Samba kadi mbiɗan no mbiɗa ni mi soyata sabu aɗa jibinimi to poɗɗa jibinde aɗa nehimi needi ndi ganduɗa ndi poɗɗa needimi kala ndi needi ndi ɓiɗɗo jinnaɗo nehata ɓiyo moƴƴo a nehi kam hen a nehi ham yomi andu ko kalmi yomi andu ɗo kadmi
yomi andu bo kaldumi anni hen wonde yomi jaggu jungam ɗum waɗi somi yehe wuro he walla ɗo mbawmi yaade fof so hakkillam duñi kam wiiden mbiɗa waɗa ko boni tan ko ayaw ma addantami mbiɗa andini so Allah jaɓi koye ɗum ndumotomi nde wonno ko kosam moƴƴam muynumi so Allah jaɓi a heɓata ko metti e am ko ɗaminimi ko min tani Allah gandi ɗum kadi mbiɗa andi ma Allah newnir comme no miijiri min sabu duwaw ma soyata nen mi meeɗa yaade nokku ndu woni ɗami mbasmi heɓde ko jimmi ko heɓ nde wonno aɗa wayno poɗɗa waade hay goto juulirani mi banggue nene ɗo mbirtimi fof wiya Allahu akbar oɗo de yumum ko ni way nananmi ma de koko moƴƴi ɗum noon mbiyami ko yo Allah junno yoɓe mbiya mo ronki yummo muyna e mama basɗo ɓe naywiri cukaw kono min kam mbiɗa ay wawi wiide Allah dandi kam e ɗum ɗo Samba no mbiɗa ni tan so neɗɗo yeehi ladde ko adi fof yo reeno kaye janayi reeno fenade reeno cagarte so Allah dandima e ɗiɗon a reenima ma hisso Allah jaaɓi te mbeɗa waɗi yahar Sambam mbeɗa waɗi ɗon yahar so Allah jaaɓi a hirsinta ham inchallah ɗum noon mi fawima e junggo Allah e nulaɗo mum e ndenka mum yo Allah reene yo Allah suure no curduɗa hamni yo Allah suure hokkuma ɓesgu barkingu so Allah jaaɓi ñagotomi Allah tan ko yo Allah junnanam balɗam ha gaddana ham taniro hawna fawa hen guitam kam waɗat so Allah jañi kono hono on yoɓe duwaw bammande so Allah jaaɓi ka duwanaɗo jañji Samba so Allah jaaɓi yoɓade duwaw ɓuuri yoɓade basulacce jañji Samba so ɓooyi noon mami ummo joni so Allah jaaɓi mami ummo jarama Samba eske mi yetti Allah alhamdulillahi rabbil alamin goto mo ɗayani alhamdulillah mi yetti Allah mi juuliniɗa yo Allah newnanmo to paɗa he te kadi ma Allah newna Samba ka ɓiɗɗo kewɗo ñeeɗi ɓiɗɗo kewɗo nafoore Samba yo nden ko Allah wonema Waalaikum salam. Argay. Hah? Argay. Kun jam. An argay. Barka jam. Jam. Jam nyeli. Alhamdulillah. Kibar kes ngaddu. Okay. Baɗo sukara am non mi. Okay. Mamoud yehi. Wala yayi Dakar. Wona Dakar galle mudɗo o debbo gartuɗo mom resno Dakar hayno artiɗo. Bonto. Ah to ne. I ɗum woppi galan balɗe jeego bonto. Mino won miiji. Haɗa wi mawna. Ka an mbawmi haalan cukñaga e geɗa. Miiji mi woppa hay jemmo mi yaha toon. jibi an wi say kuɗa Allah. An haɗe geɗe ha joni yaltane hen. An he min ɗen feere haynam sa suurañi no hom sohorte. Joni no? Jiɗmi ko yaade toon e dow sutora mi yaha toon hirtan rew hen debbo ko. Allah jibi ɗum mi huccitta he ɗum an goto haɗa yaha. En jahatat kay. Ƴewata to? Ihi jibi ko jiɗɗa ko jiɗmi noon. Min ɗum miiji. Min kam hakkilla woni tan ko billahi wallahi ɗofdam kadi min ay bojel ɓoyɗon wara. He te woto ido men ɗum mi wawa war lellam koye mbiya han nawa heñere nde bojel kam teganam ɗum to ƴettu maari Tinno woppiram bojel. ala
wa ɗuma ala probléme mbaɗ jiɗmi han tan no mbaɗen gutte jahen barke rasul ɗum maari kam hoore nde aɗa ni ala ndiyam on kam somi yetti meɗe fellit jooma jarani bom min yiɗa on bo sa yetti noon bo jog fidde bojel mawnu ɗemgal de barke rasul wa kam te an mamudi haɗen mamudi wawnaɓe rewɓe noon alkalen gongal golal nayal wawnaɓe sak jeynabo ko dajjiɗ ɗum ha laaɓi tos haydara wawa mati wona dokrata galle o dokrata ko leel ina inde ala huwawi a waɗi to ndiga waɗat to manda gandu mbeɗen ɗo kam ala waɗat ɗo wawa hay ndeg wadde joni kam hani mbatte ɓayri jaɓni balɗe jahen joni lootoɗa ha laaɓa ala jibi a wawa toon ha ni way kam barke rasulullah kam haji haɗani ƴeew hoorema honnan hoorema looto woto bonno affaire o bo jibi wona min jeeyi hoorami lootay an min jibinanima haɗa wawi lo wallahi min waɗani min kam miñam ka sehila an min ɗesi mi yiɗa ndiyam noon bonno affaire o woto bonno affaire o a wawa toon ha luuɓa kam jibi an ɗe balɗe han jeeɗiɗi mi yiɗani barke nelal Allah hay sa diɗo malayka hana looto han kam en felli jooma an jahen tan lootoɗa ande hajji sala ma wallahi looto barke anni jan an jahen tan an jibe en gandir sembo waɗi barke sul e mama yiw to alam yiwaki e a looto tan noon jibi wallahi looto min ɗum andi taki welani adda nouvelle belle annin jahen lootoɗan jibi mi suusa ndiyam hakkude ma Allah e e bos waɗi ala ƴeew ɗum morlite ɗe morli noon jaraɗe debbo ne billahi ɗe sa warini hedde dow debbo ma hakkudam jooma jahen lootoɗa sa ari ha luuɓa kay haɗani yittama il faut jahen ƴeew comcam kesɗim luuɓa ma butilam parfum ɓurguel nguel welno wiyatma mbaɗa boy ane wayri dilluno barkeɗum jaagi de mi bojel kam kala ɗo wabe ma a dañi jaam inɗi bojel ɗi tan tuggoma ɗum de jarin ɓuɓɗo gala aɗa yiya ɓuɓɗi jahe Janji Samba Samba maɗan yaha Sambam yo Allah wat janji Sambam aduna jaye han jejjita nedi dokkumani mbanme ma ndi jawdi janandi reem Sambam cangarta fof reem yo Allah fawma e lawol mum yo Allah reem tawi wattu hakkille e hoore ma toppito dewal Allah Sambam waktuji joyɗi toppiroɗi julde e hoorde Sambam yo Allah reen Sambam yo Allah newnani lawol ma yo Allah ɓumnu toon ɓernde ma no ɓumnirɗa ni ɓerɗe amen ɗe Samba ka moƴƴo ka neɗɗo tedduɗo kadi ka ɓiɗɗo julɗo sa yeehi tinno poɗɗo wonde bamma yo won bamma poɗɗo wonde nene ma yo won nene ma Samba komi gorgol ma de kono mimi tumarankani sa yeehi mbasa yejjidde ko goppuɗa ko ɗo caggal ma aɗa andi gurdam amen wayi te kadi Samba mbiɗana ma jogui yakar no feewi te wonno ka neɗɗo moƴƴo ka neɗɗo tedduɗo Samba kala ko dartuɗa yo Allah newnane e moƴƴere yo Allah teddina Samba wallahi ka moƴƴo Samba moto ladde waylo jikkuma Samba to ladde waylo jikkuma oto aduna weldum ha jejjita ɗo gummilɗa e ko goppuɗa caggal ma yo Allah reene Sambam mi weltima ma Sambam Diagne Sambam Diagne Allah wanmo e lawol ɓuura Sambam Diagne Sambam Samba
ceerno mamoudou omo jam min jindiri o selli wallahi min jindiri non probléme ala non kono affaire o yarno ni tan kono probléme ala hen ça va yomi yejjitanima noon hakkillam nane ma sabu moƴƴere mbaɗan ɗon kam de eywa aɗa wawno yiide kam tan mbasa hoolade kam kono waktigi yallah on mofti kam ɗo poɗɗon mofti kala ko cohlumi aɗa waɗana kam haydara mi ɗiminani toon no gonnomi Dakar nde teddungal fof on mbaɗni kam wallahi mbiɗa sellemo e jaam joom omoy ɗo omon ɗo jikko iwata omon ɗo e joni ma won ko neldumami ɗo e ɓoyde seeɗa inchallah ala mbimi ala min mi yejjittama ko baɗandam kam kay yejjitta ɗum e inchallah ma won ko neldumami ɗa a jarama ka neɗɗo moƴƴo wallahi kon tedduɓe mi salmini galle foof jarama merci beaucoup merci sa kaja neɗɗo ɓurɗum moƴƴude ala aɗa yiɗi yimɓe mbayno teddu mo fotata ƴettuɗo o haalis ko ceerno mamoudou tan andi ɗo moftomi haalis ceerno mamoudou ƴetta meeɗa kam ƴettude kanko tan andi eɗen mofti ɗo haalis problème tan nan ɗo